assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe wonde moon ko Siré Kane lollirɗo Samba Nder gawlo miskineɓe mi wi moon juule mbuuri oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon ɗacca hakke ala e moon eɗen ñaagui yo Allah waɗan en saaha mo leƴƴi Mauritanie jiitodirta jiɗodirta kormodirta teddodirta en cuwa yettade on ɗon saaha ɗum waɗi sen mbi juulu mo wuuri eɗen gandi mo wuuri jogorɗo wayde tan kono hikka ni poɗɗen duwade yon jeytu koye men taw ko enen ciinata kala sari jogorɗo yaade leydi men on ɗon sari bonnanta men haydara tawde enen mbaɗnata koye men ɗum woni yidde hoore mum hoolade hoore mum fewjande hoore mum wasen jooɗade tan eɗen jowiti e leƴƴi ganduɗa jiɗna men jaam te kolliri ɗum layyima ɗo hen pittali koreji men e nder lewru korko ɗum noon batten haqqille no fewi mbasen jooɗade tan eɗen berta juuɗe eɗen ñaago duwaw wona duwaw jogori safrude ñawande nde te kadi sen paamani neɓe kutorto diine islam o ngam macciɗinde en ha abad haydara en pamata ko yiilo bango tan ala yarude yeeso hay yarude caggal hen saji ni ɓuuri yarude yeeso saabu yeeso kam eɗen gandi ko fati men eyyi fadi tan ko petelaji ina toɓɓa deedi men ina toɓɓa becce men ina keela koye men hen saji ni cikkata ko duwaw men foti wonde yen jaaru caggal saabu caggal kam ma raw sen jaari caggal ma accu hakkude men e mabɓe bayal mo ganduɗa ɓe jawata men yettade eyyi ko ɗum tan jinnomon yettinde gandon dillere makka hayso kono nanani ɗum ina liggeyo wona réseau sociaux tan wona WhatsApp tan eyyi won pelle ina jokkodire caggal leydi eɗen jottina haala men ɗo foti ɗo yettinede kono soit towde taw ha Nations Unies kono mbason onon jeytiyankoɓe mbason jebbilade gandon haare nde ko haare jutgui namni ko duuɓi hekkitali ƴewton tan ko jeytiyankoɓe leyɗele keddiɗe ɗe wayni Casamance en joni ma won duuɓi capanɗe nayyi pawɗi eɓen hen ƴeewon koreji men Kabyle en to e Algérie ɓen puɗɗi ko 2001 ma won joni duuɓi nogas nen hen ƴeewon jeytiyankoɓe Mali Azawad en ɓen puɗɗima hen guila 1958 walla 57 ni guila pewjide général de Gaulle neɓɓe peccirata leydi Mali ha Faray wawa fewnitade e pétrole gonɗo worgo leydi Algérie ina ñaama he leydi Azawad ndi eyyi yeroji mum tan ina kewi indépendance wona haare weeɓe te kadi en galna ɗum gandal enen Mauritanie naɓe ɗum waɗi kewɗen tan yowitade heko waɗa e leyɗele goɗɗe mbiyen eɗen ñemba ko ganduɗa waɗi gartam eyyi ko fate e mayso noon gandon diineji ɗi e aadaji ɗi ma en memɗe hano memirte wona ha caam kono ha ɗi keɓɓito koye majji saabu ina heewi ko ganduɗa ñiɓaki hay nokku eyyi ko yimɓe tan bindata tan en gadde men mbi ko Allah wi taw ko posuji mabɓe mbi posuji mabɓe mbi yeru mum tan ko o hadise biɗo joni sa ñami tamroje jeeɗiɗi Médina ñande hen hay poson wawantama ɗon gandi kam ɗum kam fenade mataw ko jeyannoɗo tamroje tan wini on hadise ɗum ɗon jiɗɗen yimɓe mbatta liggirade haqqillaji mumen mbasa jooɗade tan en kuño alquran en ga hen mbaɗa tafsiraji konngol ɗum ɗon haydara nafta joni gonɗon ke zamanu gandal waɗi ko wiyete ko intelligence artificielle ganduɗa ko way tan robot ji tan won namɗe ɗi tottataɗi ɗiɗi mbawma jabade ha ɓuura gandal ni jaaɗo école ko hen faya ɗum noon en moƴƴi piinen hanndi ɗum noon on jarama juulen mo wuuri